jam gena waali fini weete men ñande aamde 6 bowto ujunde ɗe nogas e joyi ina hawre 16 nde hoddayde ujunere temennayi capannayi jeeɗiɗi fergo coñce e taarindi fuuta tooro mbaadiji coñce dumunneeje mbaadiji coñce dumunneeje joljole pawiɗe dumunnaji mbattate ko e jeyal dendangal kono adi teskore heewde ciiri e fawaade e ngonkaaji ɗi keewi ko maydude e joomajji njencudi majji teddaani haa non fo ngati sosi ɗi kon naalankooɓe coolooji jaayɓe diɗɗe naalankooɓe nanaaɓe fentooɓe jimɗi kesi ƴoogaaɗe e jimɗi boombi gure so ina nguna gawri maa so ina poɓɓana sippirteeɓe nder dingere bayal sambateen mawnini ndimbaadi coñce ekkitaale ujunere temedde jeenayi capanɗe tati pelle ɓurɗe ɓattaade en ngoni naalankooɓe ŋana waaɓe no samba diye sal siidi baylel caam birom njaay aali hammadi aali e ko nandi heen hande o woni ɗo ko gaaciyankooɓe hesɓe e gardagol baaba maal mo daande leñol adduɓe kesam hesa maako naattini heen mbaadiiji coñce fuuta e nokkuuji goɗɗi ciftoren ɗo usman hammadi joob ngaari law jiiruɗo hoore mum hono bayal sambateen demba dia accawele abou djouba de e ko nandi heen kuɗol ibrahima mouhtar sar mo ɓokki sarankooɓe e daande basaydi olsamma mulli fulɓe duɗal pular murtuɗo joob yo jam ñallu ñallene nder heen